Horde ko ɓirirde, horde ko lalirde, horde ko yewrorde, horde ko fenndirde. Horde ko ko yi'oton, ko ko teddinirte. Horde ko ko teddinirte dewgal, ɓay ka ka goro waɗete dewgal hume. Horde ko ko yi'oton, ko ko teddinirte, ko ko wernirte alfaajo. Horde ko ko wernirte lanɗo. Horde ko ko wernirte cernoojo. Horde non kadi ko yi'oton kon. Mawɓe men ɗe men, ɓe taw diina e sariya, ɓe taw ɓe sinci naamu, ɓe waɗi ɗum aala maɓɓe, wonani ɓe polgal. Ko mi pullo, mo Fuuta fuutaaki. Ko mi pullo, mo iwdi Fuuta Jalo. Ko mi pullo tooronkeejo. Ko mi pullo mo Ngawndere. Musidɓe, haray mi salminii on, yo jam e kise woni e mooɗon. Mo bee innde mum e yettoore mum e kala ka woniri. Haray ko musidɗo mon ari hen hoore fello. Hannde hiɗen ari ɗo fii yewtugol ko tawaa e naamu meɗen. Mi innata ko ko adii kon, kono hino e tawaa e piiji ɓurɗi hittude. Honɗum woni ɗum? Hannde en yewtay fii horde. Ko honɗum woni horde? Ko honɗum woni nafa horde? Haray non on yi'ay min e musidɓe meɗen ɓen, ɓe ko yimɓe en ɓeydondiray ga ka naamuuji e ka faamuuji. Assalamu aleykum. Mi yuurike mo kala ka wontiri. Innde an hin ko Rasiyatu Balde. Jibinannde ko amen ko Koyin. Haray ko min Abdullahi, hannde eɗen yewti ɗo haray fii nafa ko woni kon e kore. Haray non si mi inni on non horde, hiɗon anndi horde ko hormorde. Mo inni non hormorde pular, haray haali fii teddungal. Horde ko ko yi'oton, ko ko teddinirte. Horde ko ko teddinirte dewgal, ɓay ka ka goro waɗete dewgal hume. Horde ko ko yi'oton, ko ko teddinirte, ko ko wernirte alfaajo. Horde ko ko wernirte lanɗo. Horde ko ko wernirte cernoojo. Horde non kadi ko yi'oton kon. Mawɓe men ɗe men, ɓe taw diina e sariya, ɓe taw ɓe sinci naamu, ɓe waɗi ɗum aala maɓɓe, wonani ɓe polgal maɓɓe. Pullo ko diina anndiraa. Mo wuuri o maayay. Fure ko kore ɗiɗi lootirtee. Ko ƴoogirde e juurirde. Mi sonnaajo lanɗo, ko mi sonnaajo ka wuro e ka winnde, ko mi sonnaajo mo kore. Horde ko ɓirirde, horde ko lalirde, horde ko yewrorde, horde ko fenndirde, horde ko hoƴirde boobo maa nawnuɗo, horde ko siiwirde, horde ko ɓamirde lacciri foññe, horde ko awrunde tiga, kaaba, ngawri. Horde non kadi ko ko etirte maaro, foññe, muutiri, ngawri, kaaba, maa kala ko ɓe yeeyetenoo e saa'iiji maɓɓe. Horde, ɓe fulɓe Senegaal ɓen, woɓɓe inna korum, woɓɓe inna korel, enen ka meɗen ɓe inna horde. Kore ɗen non no anndirɗon non, berɗe maandi ɗen ɗen, ko ɗe tati woodi. Ko horde anndanɗaa hoore maa hara, ko lesaaɗe ɗen, ɗum non woni kunnawal. Ko kunnawal non hecci horde. Haray ko leggal lesangal watta horde. Hiɗon anndi non woɓɓe inna ɗon kadi horde anndanɗaa hoore maa hara ko aaweteeɗe ɗen, ɓe inna ɗum kore buudi. Hara ko aaweteeɗe ɗen wona ka leydi. Haray non kadi korel tammel kadi no e nder muuɗum. Kono leydi bee, naamu bee, hino mari ko sifori. Pullo Fuuta on, ngaynaako on, Pullo Fuuta on, sonnaajo on, Pullo Fuuta on ka dingira, Pullo Fuuta on ka canɗi, ka ɓuloyi, ka ndiyam ɓuuɓuɗam, ka woyndu, maa ka loonde. Horde e naamu siŋii siŋondirii, ɓantii semmbinii naamu fulɓe e pulaaku. Ko honɗum woni horde? Ko honɗum horde gollirtee ka meɗen? Onon, ko honɗum horde gollirtee ka mooɗon? Ɓeyditanee men ber ko men falji kon. Anndinon men ber ko men anndaa kon. Menen men senndoda e mooɗon ko honɗum woni nafa horde. Horde ko pular e pulaaku. Horde ko naamu e faamu. Horde ko wiimi e wiimaami. Remen tun, Alla sankay, ɓay ko yeeso weli, en e yeeso, si Alla jaɓii. Fuuta Jalo, ko